bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o japrud addani en 3e édition waɗata koye 2025 e hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddidiraɓe oɗo jamma japrod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paare meɗen woni honorable député Aliou Dembourou Sow président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal mare oɗo jamma ko Coumba Yerenal Sow jiyaɗo ɗon to Gorlakke jooɗi toon to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi toon to Europe mare goɗɗo o ko Koumbali jeeyaɗo toon to Agnam liduɗi jooɗi ɗon to États-Unis d'Amérique invité d'honneur les invités d'honneur Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dandeñol jiyaɗo ɗon to Koɓɓillo bandiraɓe omo ganduɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow ko invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗo ɗon to Diahle Fulɓe monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo ɗon to Niary Tidjani Bousso PDG TB compagnie quincaillerie peinture lumière jiyaɗo ɗon to Agnam Civol Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall omo ganduɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Mbolo Birane kono kadi ko opérateur économique programme meɗen ko ni leleri woni guiɗol golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture waɗa ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 waɗa ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Japrod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere subana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS de la télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki ɗimmijo 22h20 ɗum ko hirande hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servir goto foof ana ñama ko wiyete ko laccire haka tawna wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0 ko discours aji ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni marenaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs bandiraɓe tuggoten ko 20h0 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettenomo ganduɗa ko kañum woni l'initiatrice on woni Japrod madame Salija mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haaka hay goto fotani ɗum luutede ko jamma yontaɓe woto kala luutaɓe on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV debbo e gorko suka e mawɗo gonɗo e nder leydi ndi hay caggal leydi ndi ha tengta yewtere men nde ganduɗa ko lewlal communication en jetti yeeɓiyankoɓe en jarnimama ɓe en jettiɓe jetto juulel fuɗɗimalaɗo haali en jetti lewlal communication e dande mum e ballal mum ñande alerte nde ene wayno ko ɗo ñalla batu moɓe pattam lamu tawtama batu ngu Alaji Hamme Amadou Ly Alaji Abou Sy Alaji Ousmane Makka Ly Alaji Abou Gaye Hamadou Ali Thiam nan ɗo wuro ngo kono dañano tawtorede en jetti Zakaya Sow e Basir Sow ɓe tawtama batu ngu mo ganduɗa ko kañum woni Alaji Abou Ndiaye to caggal leydi o salminama en jetti dendagal bandiraɓe jeeyaɓe lewlal communication suka hen mawɗo debbo hen gorko en gatta yewtere nde no heeɗen junggo men ñaamo Abba Sarr mo ganduɗa eɗen gandi ko ɓooyɗo ɗo de nde ɗo yewtere e yewtere men pamminen banggue nana ko Mouhamed Ndim eɗen gandi ko fanniyanke kañumne ko fate jewte ko fate dawgol musidɗo men toka men Abou Gaye dañani arde kono ma en kal ko saabi o ani e ñalawma hande o Abba salmina ɓende a yawi jalde de ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi Média jamal weete mon jamal hiire mon selon no ñalɗiɗi cifiri e nder dundu Baba Adama o en ñaguima Allah subahanahu wa taala kala ko wawi yewte ɗo yo Allah hokku en fartange wawde tigui rigui famminde ɗum bandiraɓe no hannirta ni ɗo wonno lewlal communication ko ɗum fannum ganɗorema e kala saaha ene adda jewte pattam lamiji en jetti foof en jarni en jetti également Mamadou Abou Gaye mo dañani fartange arde o en jetti également mo ndenɗen plateau woni mawɗo Abou Samba Diop ɗo yewtere nde kame mo ganɗon ko kañum woni Mouhamed Ndim tokoro nulaɗo Mouhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam jim baba bismillah ko ngol yeeso ma baba bo mi salminima en calmini dendagal
yeɓiyankoɓe omo ganduɗa ko Pindi TV ha ɓuuri tengtude e nde ɗo yewtere nde ganduɗa kadi ko Fattam Lamire nde ganduɗa ko lewlowal communication en calmini dendagal bandiraɓe foof mi nani noon joni allahji Abou Ndiaye allahji Ousmane Makli allahji Hamme kono mi nanani allahji Abou Gaye ala Abou Gaye yahani makko ko neɗɗo no wiyede allah taw yahani makko kono yeehi umra kay ala Abou Gaye nde no yande avion mun ay ko ay coppi paani ɗon kono wigam o yeehi ha Mali avion mo ko ay coppi paani kala mécanicien nawi ga adda ka yo panto ha yimɓe gummiti makko ƴangtiɓe ɗon avion makko ma sinda o yeehi Bandiagaram mboɗo sikki o yeehi no Bandiagaram avion ko ma kono wona ɗum haɗi waɗde hannde min heewi toon galle Hammi Amadou Ly o ñaami ko ɓurti o yeehi ko ɓurti o ƴaƴi o ŋaalidene ha o haljiti min jole oto ha min jetti o koɗɗani kanko Ousmane Makali Ousmane kam ɓuri hesa yaltinde foto mum kono kanko koɗɗannoɗo ko ɗum waɗi alhaali o noon en jetti bandiraɓe en jaadimama ɓe no hannde so Allah lamɗo jaaɓi e ma ko salminde yawti salminde bandiraɓe men no feewi ɓe ganduɗa vraiment ko tawnoɓe en kadi yewtere nde to banggue sa ƴeewi commentaire uji ɗi surtout les radio communautaire ɓe ganduɗa ko ƴettitoɓe yewtere nde nde mbatta ɗum replayte e radio ji mumen vraiment ko hani e won groupe aji WhatsApp ɗi ganduɗa vraiment ko dariniɗi kala ko fatuno e ɓamtare rento kala ko fatuno e kumpitale ko way noon eɗen paama vraiment eɓe ƴetti yewtere nde no feewi eɓe kusoro ɗum kamɓene mbaɗa hen analyse uji mabɓe ɓe mbatta ɗum jewte rendo surtout nokkuji ɗi kamɓene jettiɓe on banggue mais également en calmini musidɗo men mo ganduɗa ko biyeteɗo Vieux Dia ko horeeri moon toon to Baroɓe Jakel toon to Arabie Saoudite ko musidɗo men mo ganduɗa ko tedduɗo ko musidɗo men mo ganduɗa kadi ko baɗɗo fayida kañumne ballito en ni e jewte ɗe sibu kamɓene ɓe jeeya koye jinggoɓe ɓe ganduɗa ɓe ƴettat jewte ɗe mbatta ɗum partage heɗotoɓe kono kadi waw so paari hokkoɓe en miijoji wawɓe wawde sembinde en vraiment to banggue miijoji e wadde men encouragé ko way noon kanko Vieux Dia salmino on dendagal ganduɗa ko jeeyaɓe e galle o en calminimo kanko mo ganduɗa ko Vieux Dia en calmini ko wayno baba Allahji Ousmane Deme toon to Baroɓe Jakel musidɗo vraiment ko no feewi kadi koddiɗo no feewi ko ɓeeɗo ko ɓe dariniɓe no feewi nokkuji ɗi sa ɓuuri tengtude toon to Baroɓe Jakel vraiment ko jambareɓe ko hatanteɓe tigui kanko en calminimo no feewi kanko Allahji Vieux Dia mawɗo Abou a jarama en jettiɓe no feewi eɗen gandi Baroɓe Jakel wonko wone mum no mawni no feewi Adama Ba oɗo laamiɗo leydi Gambie ko jignaɗo mum tan ta ɗum ɓattiɗo ummi toon ari laami ga en nde wiyaw fotani laamade nde ɗum ko histoire ma mbaɗen hen yewtere ma mbaɗen yewtere min kolli omo foti laamade kono ɗum ko Baroɓe Jakel ko nokku gandal no feewi nde almami Abdoul Qadir Kane yeehi ha hankanti andi Jamfa Doki ko jogoɗo wayede o windi ɓatakuji e diwan men Fouta yo yimɓeɓe ñaaw ko ligguey diine ko beele so wurtima joomi ko janggo ma taccu saɗi walla ala ko liggani diine ko jabtiɓe ɓe Baroɓe Jakel ne jeeya en wiyano ko kamɓe tan jiiduɓe nadde hallo monen foof yii Allah ne taccinamo janggo saɗi kono ƴiya makko ko foti koye nder Fouta Baroɓe ɓoyde e gandal ha nane subaka lamɗo meeɗano nadde e nder wuro ngo son nanga lempo ko jammi boowal keko toon wonanno noon en jettimo kanko Vieux Dia en jetti Ousmane Deme en jettiɓe kamɓe kala en jettiɓe kamɓe hay goto hen goppani noon yewtere men hannde so Allahu lamɗo jaaɓi wonde Moustapha Deme en jetti Moustapha Deme ɗo Cambérène ɗo yewtere men hannde ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma mawninde ruttinoɓe e joomumen e fitnaji bannoɗi ɗo e nder leydi ndi woni journée nationale des martyrs kadi holko Ousmane Sonko holliti hen e ɓeetu no yimɓeɓe gardi koɓe kaali ko mbawɗen ɓedde hen yiyande wonde nde ko eɗen gandi elle Sénégal arti e 1968 ko ɓoyani ko sababude grève mawɗo toon to suudu sarɗiji leydi meɗen eɗen gandi 68 welani simtude kono ko gandal l'an 2021 a yanti hen l'an 2025 yanti hen caɗele ɗe ganduɗa ko banggue boursuji banggue jobdi bonande hewde waɗande hen ma e gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi e ko heewi ko saltata hen ɗum ko kabuji nder leydi ndi ko wona ɗum ko sen garti to banggue Afrique hono kuddata mo ganduɗa waɗi to Benin kono jaggani
hay so tawi koninkoɓe jeeyno ñande subaka dimanche nde ha siège radio national et télévision kolli wonde jaggi o mo ganduɗa ko kañum woni talon Patrice ina wayno ko jaggano ko boni kono noon ɗo alay sago kalen tan de séria o leydi nigéria waɗi bombardé hol yande men hannde e ɗeɗo leyɗele saabu kamɓe nigéria mbaddi keerol nigéria no waɗi keerol leydi mali ɓe mbaddi e leydi burkina faso ɗum ko faye mawde no feewi noon ceerno abbas ko adi fof mi ara e ma banggue ñaamo ñalawma mo ganduɗa gardugol Ousmane Sonko to grand théâtre ñalawma siftorade ɓe ganduɗa ko heddinoɓe ɓe pital men keddi e ñalawmaji bannoɗi ɗo e leydi men Sénégal e yimɓe woɓɓe gañiɓe e haala ka o haali ka hol yandema hen e ko noon mawɗo Abou a jarama ko adi fof ko yettude no mbinom ni nane dendagal hettiyankoɓe ñaganade ɓuusi moƴƴere ndo ko kalten ko ɗo taw kadi ene vraiment ene wawa nadde noppi mabɓe kadi so naati toon wawa kadi gollande en nde wonno nande famde jiidani mawɗo Abou sen gatti e toɓɓere nde ganduɗa hoore ma woni jaltal Ousmane Sonko surtout manam ko wiyete ko ñalawma des martyrs manam ɓe innir ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa ma lorinoma 2021 presque ha 2024 ɓen ɓe ganduɗa hoorema vraiment dañinen caɗele ɓen lorima hen ɓe aussi ustima hen ko ɗum ɓe indirno ñalawma kono ñalawma sa ƴeewi o jagganoma avant ñalawma ndo waɗi nde o jagganoma avant mais won sababuji baɗɗi ha ñalawma o dirtina ha ni jagga bon peut être ñalawma mbino e mbaɗa vraiment serenaki jogori ko haytude kono ɓe kulliti wonde ko alay saago ñalawma o waɗe ɓe mbaɗi ɗum maintenant holko woni fandare mabɓe e on ɗon ñalawma est ce que kamɓe ɓe gandanɗa hoore ma surtout kanko Ousmane Sonko ɓe jiiɗi ko laɓɓinde koye mabɓe ha laaɓa car e nder ñalawma walla ɓe manam ɓe pawa ɓe takka ɗum woɓɓe walla ɓe jiiɗi ko comme par exemple e nder ñalawma o hollidde wonde ha hande kamɓe ne eɓe jogui muusal wonande ɓen ɓe ganduɗa ma ballimoɓe wadde porté combat mabɓe on ɗon woni le projet ha ɓe mbawa vraiment yettade e oɗo saha ɗum waɗi ko alay saago yimɓe mbaɗa ɓeetu ha ganda hole he mabɓe hole ɗum ɗo jikki ɓe jiiɗi wadde beele ɓe jiiɗi yaltinde koye mabɓe ha laaɓa car a faami e ko gandanɗa hoore ma dañi wadde wonande gañiɓeɓe wonande loriɓeɓe wonande ɓe ganduɗa hoore ma ko kañumen goni mayɓe e ɗinɗon ñalɗi beele koɓe yiɗi ɓe yaltinde hen lawƴude hen koye mabɓe haaɓe laaɓa car walla ala kamɓe ɓe jiiɗi ko wiide e wonde oɗo combat de min porti ɗum ha Allah walli amen min dañi ɗum ɗo wadde ɓeɗo mayɓe hen ɓeɗo gañiɓe ɓeɗo dañi hen caɗele amin jiiɗi vraiment à chaque fois minen ciftoraɓe so tawi ko ɗum ɗon so tawi ko on fonno ɓe jaari ɗumen moƴƴi par ce que so tawi aɗa wonde yandema holno ɓe jaari cikkuɗa holno ɓe jaari andi wiide mboɗon yaa Dakar yaade Dakar jiida nana wawi wayno nokku taw yaha nokku beele ko wiyeno e ñalawma he ko gartanɗam yiyama walla ala ko goɗɗum yiya hen eyyi ɗum waɗi ko jinmi ko wiide par ce que sa ƴeewi ko goɗɗum presque pratiquement wawde wiide yiya hen sinno ɓe kadno tan e wiide e wonde amin ciftoro gañinoɓe hen mayɓe hen dañɓe hen caɗele ɓe ina wawi taw haala ka juttama manam mun fof ma addu gadda duwawuji men gadda ko foti ko won ɗumen kono sa ƴeewi e nder haala ka goɗɗum yalti hen par ce que won kesɗi hen won révélation ngaji kesɗi ganduɗa hoore ma kanko gardiɗo jagorɗo o déjà o waɗi ɗum annoncé est ce que wona haqqille ma ñawat par ce que est ce que wona jomum sa ƴeewi e nder révélation ngaji est ce que wona jomum woni ke heblanade ko ganduɗa hoore ma koko haɗa wonde wiyeede e wonde an a jeytaki élection ngaji sumgoji 2029 wadde mi nodda ɓesgam mi heblano ɗumen comme no keblirtunomi ɗumen avant wiide ɗumen e wonde komi jinggaɗo komi toñaɗo komi piyaɗo jalte balle kam daroɗe mbaɗini est ce que wona e gonɗon heblo wona par ce que vraiment ko ɗum interrogation ngaji kewɗi goni e ñalawma on ɗon eyyi so hanno tan mbimi e wonde ɓeɗo de keɓe ɓe goni ke waytanade walla ɓe goni ke yurmikinade walla ɓe goni ke siftorde ɓen ɓe ganduɗa ma balladine mabɓe ɓe gondina men haaɓe kaaɓi heɓɗumin on haɗanno tan ke duwaw to banggue isayankoɓe naaɓe to banggue donc kala dendagal religion ngaji gonɗi ɗo kala ɗo neɗɗo woni ara waɗa ko foti ko wadde et puis vraiment yimɓe dondir jaafodir jaaha kono so wonti révélation ngaji goɗɗi en jalten ene wawi taw ko goɗɗum woni ko jogori jebinede hen Abbas a jaama ndim an hol yandema hen beele onon dendi miijo walla oɗon certa miijo e ɗum eyyi wonɗum min dendi miijo min kam je crois que no ɓe mbini journée nationale des martyrs de la démocratie eyyi bon ko addi foof ko alay saago yimɓe ganda holko woni martyr woni mo ganduɗa ko mataw ɓe mbiyata ko cahodinɗo beele ɓe mbiyata ko ɓeɗo mayɓe koɓe des martyrs walla ala ko addi foof yimɓe ne gandi kam ɓe
wodi tan do be kenni ben be ganduda ko be biya ko caban jetato e tato maybe sa adi fof sa jeewi ko pour la forme wonan do mbadi nyalawmo ni ene wawno be jetta baade dum don wonno ko e satu mo ganduda ko e mois de mars wonno e biya so tawi lewru ndu so arti wona nyalawma no be biyata ni sunu ngendiri wawde siftorde be duwanade be e ko way non on saha so yonti bele hakkilaji yimbe di duwowuji hay ko fori wadede ko wade fewde e ben kono min biami ko dum koko wada illustré tan ko hunde ganda koko wada maquiller pour wadde servir Ousmane Sonko une tribune wawde wadde des révélations haalde ko ganduda sibo eden gandi won événement di benni den le 8 après o hadi le 8 ni o yalti o wadi posté o haali e page makko o le 8 o haali yim fo ne biya won ko feddata hay berne de won ko yidi haalde o haalani ha dum o yi après le 8 kadum foti haalde min biyami ko ma taw hay so tawi ko dum do o yinno haalde walla won ko heddi o wadi servir kam ko yinno haalde ko e odo journée mo be mbi ko journée nationale des martyrs biyam min kam ko wana journée nationale des martyrs sibu so tawi mbida ko nyalaw ngam wawde siftorde duwonade ben be ganda ko maynobe hen eden pori yide kam hayso premier ministre ari yo sernabe garndu o yo silkeji mbade maintenant ƴeewe non e do holko sabi wargu mumen hol peeje poddo wedede bele mbawa hebde lawol kadi ko addi en fof en ji ko hala ton ko buri ko hewde nder temder hen cabande jeenay e jeenay ko Ousmane Sonko haalde artude rapportage mum di jogi hakkunde mum e lamdo leydi ndi hakkunde mum e nyaawoje hakkunde mum e leydi ndi no yarata ni wawde wadde déconnecté carrément situation musal leydi ndi ko moji hen ko min golli ko boni hen ko ala wana min sinno ko min wayrani donc mais également ko Abbas haali ko wawde maade e hakkilaji ben e ganduda ko yimbe makko jango e jam so tawi wodi ko ari taw hebli wiide min mon wona dum do min ko dum jirmi gele gongel gel ko NG on mo ganduda ko Maymouna Jeey par rapport e ko haali ko sibu en du badande en jodim do e plateau ji en kali laabi kewdi biden be jetti 5 milliards be mbi wadande dum do be badat indemniser onande ben be ganduda ko les détenus politiques ben be ganduda ko loribe hen e ko wayno mbiden be aha so tawi dum ne jogori wadde wonani foti yarude parce que so tawi on jetti ngalu Sénégal on mbi wonande odon bada indemniser te koy contribuable Sénégal odon poti jawdu ko addi ko fof eden gandi hade indemnisation ene foti wadde nyaawoje ene foti wadede dum wadi gil mbiden gilel début andi Ousmane Sonko problème mum mo jogi tan jogi nyaw kala ko haali mo arto hawata to hen yemo dum do ko an halno sibu eden gandi o warino de wodata den de o yahata assemblée nationale de wodata déclaration de la déclaration mako tonto assemblée nationale de la politique générale o yino wonde ko onon bi odon dokki min jida minen min bi ko amnesty min Aissata Tall Sall yibe aha non so mbadi amnesty jango jam gande kala ko onon tekki rondi kala hen cadel mo gandu ko umoto ko do mondo alors si vous décidez abroger là ewa gila nder non ronkam no be biatani yo be mbad abroger holko jiden dinen ko Amadou Ba actuel ministre de la culture kanyum nanuno loi interprétative yimbe ciowi hen Ceerno Alassane Sall nani loi mo ganduda ko total sibu sawi ko gonga jidden ko lawol mbiden ko kala lorinobe hen parce que Allah sago be pam be do be ber ko les 83 wona yimbe mabbe horobe gaskitin dum tan e yimbe mabbe parce que Allah sago be pam ne hunde ne wadi des dommages soit ko dum physique moral collatéraux e ko way non to bangi joginobe entreprise aji matériel e ko way non ben fo ne lori hen te won be ganda ko yahannobe e haajuji mumen ko dawnobe jippi dañi cadele mbara e lawol be gañi e ko way non ben fo wawa yede ko yimbe mabbe jeya dum sabi ya yo amnesty o wade so amnesty o wadama te eden gandi amnesty so wadama goto fof ma ande wade situé responsabilité mum holko wadno hen mele holko wadno hen on saha so yonti goto fof anda holko lawol fawi e domu den non so wadi ha bari ko yete ko indemnisation wadde réparation des faits te dum don ko en parfaite collaboration avec Justice Sénégal kono en ji Maymouna Jeey dum woni
ya wi leli kanko ne yo andu kam sibu won ministre uji be dewi do be mbi aha to bangi surfacturation to bangi ne wadi dum do nébuleuse ko way non en ji ministre uji wonnobe e régime Macky Sall wodi hen noddabe wodi hen ha jonnane kaso te kanyumen ni ko labbinabe ya ko dewra ko ko dum gede politique of agence e gandu kam Maimouna Dieye leli yalti yawi jango jam so yidi be mbada do duubi joyi so yidi be gona do ha 2050 kanko ne yo andu kam yo par o nanna may gaska parce que so tawi a ƴetti e contribuable Sénégal ayi ɗum ɗo ko 5 milliards o ko waddi ɗum indemnisé soit 10 ans ɓen koye maɓɓe jeeya te ko ɗum ngalul Sénégal joni holko o yi kam on saha ɓe dañani fond ɓe jaltini ko 1 milliard 800 millions wona hay indemnisation ala ɗum ko ɗum assistance ɓe yoɓiti ɗum e parti Pastef mais ɓe itti ɗum koye contribuable Sénégal Ousmane Sonko watti holko yi wonande ko heddi ko som keddiɗo e ɓen padi e LFI o woni loi de finance loi de finance initial o ɗo wonande budget 2026 o so ari ko hen ɓitat ko heddi ko beele ɓe totta ɗum yimɓeɓe donc min mbiyami ko en jii bon peut être men gartoyo no haali e ñawoje ɗe rapport makko e ɓen ɓe ganduɗa ko fodɓe rewnede lawol e donc alay sago oɗo mo ganduɗa ko kanko mo ganduɗa ko Yassine Fall hande tottama justice o totti o mo ganduɗa ko Bamba Cissé avocat makko mo ɓuuri hoolade kañum jogui intérieur enen fof eɗen pamno wonko yinno o andi wadde o hokki gonga ko Ousmane Diagne yino ko so tawi jiɗɗon ko justice waɗa lawol mum nden de député ji janata e makko yiide wonande hunde nde ne leeli pourquoi pas waɗata pression e ɓen ɓe ganduɗa ko magistrat ji du siège wonande so tawi jiɗɗon ko justice dewɗo lawol équitable alay sago justice hay goto wawa waɗ ɗum pression wadde hande lawol hokkimo o andi laabi Sénégal justice Sénégal hay goto wawa wadde ɗum pression sa ari an ka ministère de la justice mbawɗa tan heddade wadde ko poɗɗa wadde ko kono ko heddi ko ley magistrat du siège ko kañumen poti wadde ko te hay goto watta ɗumen pression je crois que nden kadi en paami kanko hoore makko o hokki hoore makko raison walla o yiddi hoore makko par rapport e jalti makko ɗe o haalano kono min kam miyami ko wona ñalawma sunu gendire leydi Sénégal ala waɗimo réservé tribune wawde haalde ko yinno ko feɗɗanno ko e ɓernde makko wonko haali toon élection 2029 en e ko way non ɗum men gartoy hen presque won ñawoje ndewnoɗo mawɗo Abou a jarama ma gartu hen sen garta ñalawma o 5 milliards biya ɗo Maimouna Dieye o laɓitini hoore makko wiide kalis o e wanne juuɗe makko ummi ko trésor waɗa ko sekuji naata e juuɗe ɓe foti nadde ɓe mi jofna ko wiide yimɓe heɓe cikano ko heeɓi ƴetti fecci o wi ko ANDS agence kaltanaɗo ko fate loskito ɓeeto ko kañum suuɓi ɓen ha gasi ha addi liste wiya ko ɓeeɗo sekuji maɓɓe mbindaɓe totta ɗum ko goho ɗiɗi namdalam ko ñalawma duwaw ɓe ganduɗa ko sawdimi walla ko goɗɗum to banggue julɓe ene weewi mbaɗ fatiya to banggue isayankoɓe yimɓe ne daƴƴino hojom goto ma une minute de silence beele ɗum waɗi bon à ce que je sache ndo wonno mi yebdani ɗum fof min kam personnellement mi yiyani mais c'est à dire mawɗo Abou min somi atti comme par exemple comme par exemple 5 milliards o sa ƴeewi ko wona ko ñalawma journée men ɓon ɗon ɓe kullitino wonde ɓe waɗama reɓetanama rewnama ɗo fuɗɗo rewnede mais probléme o wona toon probléme o ko yimɓe mabɓe koye men daari mbi e wonde keɓani ko ɗum woni probléme o c'est à dire ko wona daari mbi e wonde ha hande keɓani kamɓe koye mabɓe ɓe gone dugtude ha hareɗi presque ɓe ɗesi ɓilade hakkude mabɓe donc ɗum ɗon c'est un problème te wona e kalis mo gandanɗo hoore ma kamɓe guitte poche mabɓe sinde joni comme par exemple 5 milliards ɓe guittuno ko 5 milliards Pastef tan ɓe ƴetti ɓe ittito ɓe dokki ɗum ɓesgu Pastef naɓe gañiɓe walla loriɓe walla mayra e nder ɗum ɗo ɗum en mbawi jaɓane ɗum ɗon mais wona toon ɗum ɗon wona noon wayi par ce que sa ƴeewi kala dendagal yaltunoɓe en kaas a yita hen mbo jeeyake lande mabɓe ko jeeyaɓe lande mabɓe tan ɓolɓe jaltuno ene kaasi on ɗon fonnu ɗum waɗi on fonnu ko ɗum probléme mawɗo mais probléme goɗɗo comme par exemple baba Abou sa ƴeewi e nder journée o a tawat tan en ɗis yurminade seeɗa wonno kam wiide wonde ko ɗum kawisɗam ɗo beele ko ɗum exactement ko ɗum ñalawma mo ganduɗo ma ko duwanade ɓen ɓe ganduɗo ma duttime e jomumen walla ko ɗum ɗo par ce que ala fof ɗo teskoɗɗa wonde 1 minute de silence waɗama ala fof ɗo teskoɗɗa wonde fati e salatul fati walla ɓuuɗo Allah janggama toon pour au moins wonande ɓen ɓe ganduɗo ma duttimi te taw kay ko ɗum ɗo mais aɗa wawi teskade e nder ñalawma o wonde comme par exemple Ousmane Sonko gardi ɗo darade wi e wonde mbeɗa suk comme par exemple min salaire am
comme biɗo mi yoɓ comme mbaɗɗo garantie mi yomnotako inchallahu rabbi ɗo e sabba naggam ma timma presque 100 millions mi uddito genre mutuel goto a faami beela yimɓe ene mbawa ƴettude o wi noon o tottata ɗum ɓen ganduɗoma ko loriɓe henete mais o tottat ɗum comme ganduɗoma yimɓe ene liggoro ene gartira wonta genre ɗum ɗo o wi kadi haade makko yaltude e ñalawma omo andi ma wod nanɓe ɗum mbaɗa kalis e on ɗon compte donc holko firti e wonde ha hande eɓen keɓlo no mbimam ni nani eɓen keɓlano wonko woni e heblanade ganduɗa hoorema ene moƴƴi yimɓe gaccani haqqille men gueɗe gurguel o wi e wonde comme par exemple mo sohli le plus rapidement possible kone tolno e 1 million d'adhérents e nder Pastef manam kino tolno e million neɗɗo gara naata binda cooda carte ji men jogo mbiya wonde komin ɓesgo Pastef naɓe mati waddi fitti ko est ce que o jogaki kulhuli wonde wonko usti e ko jogino ko par ce que tawi omo heddirano omo jaggi e mo heddira ko jogino ko wawi ɗumin heddo kadi quelque part aɗa heeɗo sa ƴeewi haala ka aɗa nana omo ɗes wayi ɗum wadde mbaɗo contredire hoore makko sahaji nana o haala ka ɗo sahaji o rutto o wiya won min kadi mi wonanani mo ganduɗoma ko bonnoɓe donc ɗum ɗon woni ko ganduɗoma hande o en ɗeesi wawde tundude haqqillaji yimɓe fof surtout noon oɗo 5 milliards mo ganduɗoma vraiment eɓe jaltini ɗum ina moƴƴi kam vraiment ɓe laɓɓitanan ɗum ɓesgu Sénégal aɓe no Mouhamed nde wini joni kanko Maimouna Dieye ina moƴƴi quand même o laɓɓitina ɗum guila joni ha laaɓa par ce que quelque soit alpha ko gasat te so gasi ene wawi o namde par ce que kalis o wona kalis gumminaɗo e Pastef ittaki laamu leydi Sénégal mais kanko ko jamiraɗo wona kanko tan mataw yata compte ne ƴettan totta yimɓe ko yemeɓe mo ɓe kanko mais ƴewta ko yamirore nden ɗon joni comme par exemple laamu jawtu nguɗoyti dendagal naggaɓe ɗo koko jamira par ce que hen goto foof ko ministre tan mais l'ordinateur des dépenses enen ɗon e kanko wi ko ane junngo makko fof ko sakuji yoɓe mbawi fiye ɗum holto watte vérifié wona kanko wiide mum e wani junggam mi feccani heddo noon yimɓe mbiya wooda mbiɗo o heeɓi ɗum junngo e junngo walla ko nande ɗum mais mawɗo Abou hay so tawi yiide wonande kanko feccirani ɗum junngo makko kanko e ministére makko ene waɗi entité ene waɗi solidarité donc ko toon ɓe mataw c'est-à-dire que ministére o wawa wadde hunde ko wonani yamirore makko koye on branche ɓe mbawi dañde alibi wawde yiide minen min dañat wadde assistance ɓen ɓe ganduɗa ko lewi fo e wade noon mbiɗen ko hunde nde woto wat koɓe mbiyata ko justice sélective wonande ko altade tan yiide ɓeɗo koye ɓesgu amen jeeya donc alay saago min mbawa waddeɓe satisfaire ko tottudeɓe ɗum ɗo waddeɓe wonani indemnisation ko assistance hayso tawi ko assistance donc alay saago ɓe mbawa famde no mbiɗen ni hunde nde so tawi e ɗum waɗa wona kamɓe tan so tawi no mbiɗa ni ɓe mbi wonande ko ANSD tottiɓe statistique o fo e wade noon so tawi ko ANSD waɗani golle mum par ce que ciftoren e ɗin événement ji wonɓe ganduɗa ko déjà ɓe ganduɗa joguino ko entreprise aji mumen to banggue des pétroliers station ji mumen duppama wonɓe ganduɗa joguino ko des moyennes entreprises multiservice en etc duppama wonɓe ganduɗa joguino ko boutikaji ko way noon ɗum ɗon fof hande nene chômage won liggornoɓe au change hande nene chômage par ce que liggaki voilà donc ɗum ɗon fof so tawi nanɗon jonon dégâts ji nanɗon physique dégâts ji matériaux moral e ko way noon woodi ɓe ganduɗa gurno koye des menaces donc ɓiɗo fof mboɗo sikki ene poti ƴeewede commission waɗe jomumen mbawa arde ene keeɗe en concertation ji ne mbaɗa jomumen keeɗe kala hen mo ganduɗa an ka lorinoɗo hen so tawi kay ko indemnisation mbiɗen koye koɓe mbiyata ko transparence ɓe jiiɗi jomumen totte ko poti ko tottede ɗum ko lawol yi noon tawi noon so tawi ɗum waɗi kay janggo e jaam waɗata coordination ko justice kono kay wonama par ce que a haali joni wonande kanko o yi rewani juuɗe makko e ko way noon mais minen min kolaki waɗen kolaki eɗen gandi les 8 milliards de Bakel ko ɗon rewi par ce que ɓe mbi koɓe totti Bakel naɓe le maire manam goto e maire ɓe ganduɗa ko taweteɓe e toon to falde Bakel mbi ko kañumen jiyani enquête aji mbaɗama e nder nokkuji ɓe ganduɗa ko lorinoɓe hen woodi ɓe ganduɗa ko mawɓe sukaɓe mumen ƴeewi compte uji mumen Orange Money en Wave etc jiyani chèque uji jiyani transfert jiyani haydara wadde so tawi ɓenne kadi duttima mbi wonande minen ko assistance min mbaɗi par chèque est ce que yimɓe te ala foof ɗo nanɗa biɗom wonande min de mi heeɓi wadde ɗum ya c'est alay saago wadde mi keɓimi ke par chèque voilà
parsek kadi ɗon hol parsek ko hol banque ko hol kitis ɗumin ɗum nane hol jokkuɗo yamirore hol ɗon kadi ko ɗon woni ko mbiɗen mawɗo a jaama kanko wi ko trésor soɓe jeeyi ko kañum directement e wajiɓe joni garten e toɓɓe men goɗɗe nan ɗo eɗen gandi étudiant ji ɗi dilli ñande en dille mawde nde wona dille togosere bonande mawde boni hen ha ko ɗum saabi won ni wiɓe elle ko wonno 2021 koko ɓurɗum waɗi to banggue gañiɓe ko nandi hen sababude bourse uji ɗi ceerno Bass hol yandema e ɗum e aɗa andi bourse guila dawa dewi déjà koko tottirteno tan bourse guila dawa dewi par ce que étudiant heɓde nde ɗum bourse ɗesat wayde muɗum kono premier poste muɗum mo gandanɗa hoore ma golli a faami heɓa damordi walla heɓa jobdi muɗum ene nawana jibnama muɗum mi rokka hen exemple tan ɓurɗo wonde patent Bachirou Diomaye Diakhar Faye le tout nouveau président de la République du Sénégal kanko jooɗi e yeeso aduna foof o wi lawol makko gara woni wolo wi bourse makko o wi o ƴettu o waɗi ɗum ko pecce tati hen pecce nayyi pecce tati ɗe o nawani ko jimnama makko feccere wotere o hutiri firti ko an étudiant o so tawi a heeɓi bourse ma haqqille ma ala ko eɗo so dogde haqqille ma fof ko holno beltinirtim jimnaɓam holno jimnaɓam meeɗirata e ganda kam vraiment e ganda ko mbaɗino dépensé e yam ha heewi a faami holno menirtimaɓe e ɗum ɗo ko dañmi ko seeɗa kadi rutto kadi bourse uji wonɗo heedi wonɗo heedade étudiant ji par ce que étudiant joni mo ganduɗa hoorema an juuɗe keeɗani caggal so Allah wallima a dañi boursiel ma walla feccere bourse ma ko hen ko heewi e nder université sodete donc so tawi an a ala ɗum ɗon a ala moyen ji a ala jimnaɓe walloɓe ha mbawa dañde ɗum ɗon a ala ni hay junggo woto wallogom mais so bourse ma jaggama ko ɗum caɗele te ala gonɗo ɗo taw ko laamiɓe leydi Sénégal kamɓe laamiɓe kamɓe Allah na hokki farta nayo laamiɓe leydi Sénégal e kanko joyaɓe oɗo foof hen goto foof meeɗi ñamde bourse uji leydi Sénégal donc tikku fotano wonde quand même ara ha ƴetto ɗo te kadi so Allah hoddiri kamɓe ɓe jettimme laamu mbiɗa wawi wiide sukaɓeɓe en jaa hen par ce que sukaɓeɓe ene wawi taw guide men koko muɓɓino carrément walla ni ene wawi taw koko peeti mais ko yande e yidde neɗɗo o aɗa yiiɗa hunde aɗa yiiɗa ɗum aɗa jiiɗa bon tawa anda ni holko jiɗɗa ko hunde mais ko ɓuuri ko laaɓde woni kamɓe keɓe jinno ko Allah hoddiri kam hande kam heewɓe mabɓe kam mbaɗi regretté nimsini ɗum no feewi hay so tawi noon hande laamu ngu nenen ƴetta peeje ene wiye wonde ene yoɓo walla ene ƴetta peeje walla ene wiye wonde ene usta soko ɓuuri hen muusde woni comme par exemple sarɗiyankoɓe leydi Sénégal ɗum waɗi wadde nde sarɗiyanke député à l'Assemblée nationale ina moƴƴi nawon toon yimɓe ganduɗa ma Allah ene hokki ɗumen pinal ene hokki ɗumen famde no feewi par ce que so tawi comme par exemple hande député suusi darade wiye wonde bourse uji won quelque ɗum ɗo foti ko waɗe supprimé mais mawɗo Abou ɗum ko wasi andude lelgo leydi ma saɗa anduno lelgo leydi ma a wiyata bourse foti ko ustede a wiyata sa anduno ɓesgu ma a wiyata bourse foti ko ittede au contraire poɗɗa wi ko bourse foti ko ɗumnede min j'aurais plus heeɗade walla nande wiya e wonde ɓe mbi e wonde yo salaire aji mabɓe uste kamɓe ministre uji kamɓe directeur uji kamɓe PCA ji kamɓe député ji ɓe mballa étudiant ji mbawa dañde hunde par ce que étudiant ji kañum min goni formaté ɓe beele mbawa tambade leydi ndi jangga so tawi kaɗama holɗo poti waw dañde hunde ɗum ko muusal no feewi a jarama gonɗen koye woɗɗoyde jim ndeɗo toɓɓere hol yandema hen e yandam hen ko mboɗo sikki kono pulaar yiyata ni sa wasi so tawi neɗɗo jogani mama ñamandi sa wasi ngaalu kay ko jobruɗa ɗum kam hoto was belka en ñii Ousmane Sonko ñalawma oya moɓe mbi journée nationale des martyrs o arti hen o yiide wonande peut être laamuji ɓennuɗi kañumen ko o jabno ko kanko jaɓata ɗum wonande ko pression ji ɓe wajiɓe sukaɓe étudiant ji mbaɗataɓe ha jomumen mbaɗa naata ko potani nadde ɗum addata ñamloji ɓurtuɗi ɗi e ko way noon kono foy wan noon mbiɗo sikki ɗum ɗon woni kadi bettere woni bettere surtout foti wonde bettere e kamɓe sukaɓe par rapport e dariɗo kalɗo ɗum o e rapport gonnoɗo hakkude mabɓe vraiment kono foy wan noon min mbiyam hen kanko Ousmane Sonko kanko kala ko yiiɗi wadde gande o suuta o haalata haalaba foy wadde noon min mboɗo sigi wona ɗum fonno wonde discours o mbaade kay kanko ɓe mbi président de l'Assemblée nationale en plein to banggue vote des budget ministre uji ɗi ene mbaɗa yiilo banggo toon to assemblée nationale
en gandi kañum waɗi absente beele wawde haldude kamɓe étudiant ji ɗi kanko o arani o noddu téléphone o haalde e mabɓe ha yiyama accalmie dañama hankadi gande jam beldital dañama hakkude laamu ngu kam e étudiant ji puisque haalde mabɓe téléphone Elhadji Malick Ndiaye président de l'Assemblée kam fof mbaɗi hen ha koyɗe jaam vraiment nandiral dañama so tawi o ruttima kadi o haali kaɗo haala mbiyen ko ha joni kadi ko ƴettude mataw essence kadi bedditoɗa ɗum e jengol fo e waɗ noon enen gandi charge mo laamu ngu jogui gam yobde étudiant ji charge o ko charge o ko kewɗo kono fo e waɗ noon no Ablaye wadde yanno ni o kanko jobgol bourse étudiant wona ballal ko ɗum koɓe mbiyata ko ɗum manam ko tutade kanko étudiant o sibu omo hen o rewata gam wawde fewnude parce que so tawi joni a naati windude ko wayno doctorat ma e ko way noon ka coodo machine ka coodo gueɗe e ko way noon a haali joni Bassirou Diomaye e haala makko no nde mbiɗa ni kanko o yeehi haw ɓurɗon woɗɗude o yima kanko koye bourse makko fooɗi robine galle ba makko wadde on hande on kam haalantay ko hol nafoore bourse surtout ɓen ɓe ganduɗa ummoto koye nokkuji goɗɗuɗi to ɓurɗo woɗɗude e leydi ndi jomumen garta ɗo ene ndenta université won hen ɓe ganduɗa koye bourse padat beele mbawa neldude galleji mumen o moment jafuɗam tayanima ni ɗum ko nde Macky Sall laami étudiant ɗi jooɓa kana ene cowa nde ko nden yaltingol o miijo wiide wonde ko fotɓe yoɓede o haali ɗum kanko Ousmane Sonko tweet makko ni walama capturé fo e wan noon min mboɗo sikki ene foti ƴeewede mawɗo Abou ɓe change agenda académique o par ce que eɗen gandi événement ji toujours ne foti wadde en servir ko yiyete ko vraiment windande yimɓeɓe mbawa janggude hen par ce que sa ƴeewi a haali joni 68 waɗino dillere 63 waɗi dillere 88 waɗi dillere nden wonde Abdou Diouf yaha Thiès wulla nde o mettini o yi cette jeunesse malsaine ɗum sinno ko hande mbiyami yo luɓɗum suka Pastef 90 waɗi dillere woni programme banque mondial nde ustude retiration des bourses e ko way noon 70 ha année blanche no ɓe mbiyatno ɗum en ji 2021 ha 2023 walla 2024 ɗi koye année blanche jomumen ɗum ɗan donc ɗum ɗon fof ko probléme aji hay hande woɗi ɓe ganduɗa ha oɗo moment mo gonɗen wonɓe ganduɗa mbaɗani taw inscription te jomumen nana dambi e université ji ɗi kadi ko yakoraɓe donc alay saago bourse jomumen mbawa tottede kono fof wan noon ene foti ƴeewede dérèglement baɗɗo woni agenda académique o yimɓeɓe mbaɗa quand même mi anda ko assise watte mi anda holko foti waɗede mais poti ƴewde agenda académique o yimɓe fof ne ganduno waɗino sahaji école suji tan ko uddi yimɓe fof ko artuɓe nokkuji ɗi moment de retrouvage e ko way noon yimɓe fof gartat donc ɗum ɗon mboɗo sikki laamu ngu ne foti ƴewtade ɗum ɓe ƴeewa agenda académique o ɓe ƴeewa hol peeje ɗe mbaɗata quelque soit noon sukaɓe ɓe jooɓa ɗumen bourse uji mumen hayso tawi ɓe ƴeewaɗe LFR wonande loi de finance rectificative ɓe ƴeewoya ngaalu so tawi ɓe ñamloto kamɓe gandi ɗo ɓe ƴeewata beele ɓe jooɓa sukaɓe ɓe beele mbawa ruttade joni kono kadi won discours aji ɓamdi ɗum ko ɓeydude fitine sibu so tawi a yoɓani jomumen belka kam jogo ɗum wawde fontodirde e jomumen beela keeɓa quand même jaam hakkude ma e mumen et surtout ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen mballunoma en jeeno e wallunoɓema ha jettiɗa to jettiɗa ɗo on aussi hokka en miijo beele importante wadde caché lien gonɗo hakkude étudiant ji université ji ɗi e laamu ngu par ce que eɗen gandi kamɓene koɓe waɗaɓe tan koɓe mbiyata ko des butins de guerre kala ko yonti en jii Ousmane Sonko haala ko ganduɗa ha joni ne muusi yoga ɓe ganduɗa ko Sénégal na surtout to banggue ko nangui ko hande Abdou Karim Gueye Xurum Hak to banggue criminalisation homosexuel eɗen gandi mo jaɓɓinoɗo ene opposant to leydi France mo ganduɗa jeeya koye parti de gauche nde o ari kanko Mélenchon ko toon o ɓami haala makko ka holɗo o yeehi université mo ganduɗa ko temple du savoir ɓe mbiyata ɗum ko toon o jaɓɓi ɗum haala ka ha ko ganduɗa ɗum ko gacce e Sénégal e ko wayno donc ɗum ɗo fof ne foti ƴewrede ɗum noon ɓooyi kilay 83 88 90 ha 2021 ha ɗum toujours an politicien o so tawi a yeehi aɗa yiilo rapport hakkude ma e sukaɓe ɓe ha waɗa fluide mbawa wadde ɓe utilisé kono kadi caɗele ɗe koye mabɓe ruttoto je crois ko ɗum ɗon kadi ne foti ƴewede hakkude politique e kamɓe sukaɓe janggoɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe gonata yakari janggo
a jarama yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV sugay mawɗo debbo e gorko ha tengte rewindiɓe leɗɗo communication on calmama on jowama on jettama nder leydi kabaruji mum gassa kono saaha o ene yaha dartaki garten to banggue caggal leydi ko wiyete ko hono tentative endude libde laamu toon to leydi Benin waɗi kadi Afrique deƴino seeɗa kono dilli ha tengte banggue hirnangue o saabu eɗen gandi kamɓe leydi Benin mbaddi kerol e leydi Niger e leydi Nigéria yande leydi ndi ganduɗa ko kañum woni leydi Burkina Faso e Togo caɗele ɗe mawni no fewi ko ñande dimanche nde wonno piyanɗe pelluɗe ha yaaɓe radio jaggui télévision kaali min jaggui jaggui chef d'état-major général des forces armées et officier ji mawɗi ha ɗamini uddi frontiére uji mbaɗi musique militaire caggal mum jagoɗo kalfina nder leydi ndi habti ha laamu ngu artiɗo wonno ɗo ɓe jaggama cokama ummade Iba Manga 60 ha 63 ha yetti omo ganduɗa ko Christophe Sogolo omo ganduɗa ko kañum woni Sousou Migna Appétit eɗen gandi ha yetti tan Tahir en yetti Jean Baptiste en yetti Moïse Kouada en yetti Mathieu Kerkou en benen ne heewi ha joni kuddetaji Abasan an puɗɗinomi ceerno Jim hol yande ma oɗo kuddeta e kulhuli hakkude makko e Niger kamɓe mbaɗi kerol wadde e Nigéria Nigeria jabtima to banggue colde koye wiyama Afrique kawtal mum yeehi toon beele so tawi woto Allah waɗa ɗum jaggino jokkodiri e leyɗele keɓɗe jeyta e mumen to banggue kuddetaji ɗe beele ɓeyta famɗinde doole CEDEAO e doole Union africaine e mawɗo min mboɗo sikki surtout eɗen ɓuuri wattude hakkille no fewi e oɗo coup d'état mbaɗaɗo déjoué toon to Benin surtout yimɓeɓe ma mbi hol rapport hakkude mum e Sénégal so tawi wonande ko puɗɗiɗen yiide ko kay ko ɗum par ce que eɗen gandi oɗo coup d'état yimɓeɓe jaltinani hen wonande AS wonande Alliance des États du Sahel sibo ko fuɗɗi toon ko nanguede ko fuɗɗi ko warede ko fuɗɗi ko dogde ne yiile hewɓe hen koɓe ganduɗa ko nelaɓe walla ko ummiɓe leyɗele AS en jii ko warana toon ko e leydi Mali leydi Burkina leydi Niger ene heewi kono kadi jogade belammo e yiide wonande ɗaninoɗo o fini wonande CEDEAO par ce que en jii nde ɗum waɗi tan kanko Patrice Talon en jii jokkodiral makko e ko wayno Nigéria jokkodiral makko e yoga e leyɗele tewteɓe Afrique banggue hirnangue Afrique de l'Ouest o en jii Nigéria kam fuɗɗi wadde acte mum wonande vraiment neli armée mum armée de terre neli vraiment armée de l'air ɓe puɗɗi wadde surveiller frontiére uji ɗi e ko way noon eɗen gandi hande Alliance des États du Sahel ɓe mbaɗi alliance eɓe jogui faiblesse to banggue surtout hakkude mabɓe e les wonande les terroristes mais wonko ɓe manquira koɓe manquiraki ene jeeya hen dañde accès e maire o wonande to banggue port eɗen gandi Cotonou hande port mo ganduɗa ko ɗum port stratégique to banggue wonande Afrique de l'Ouest e ko way noon wadde ko ɗum tagui hande sa ƴeewi Afrique de l'Ouest surtout CEDEAO ɓuftinani hen par ce que hanki eɓenen duka kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko jaaɓe AS eɓenen jalta yiide wonande ɓe jii avion goto militaire type 530 tawi ko ummiɗo e armée fédérale mo Nigéria nana yalta nana naata e keeri mabɓe ko way noon to banggue espace mabɓe aérien donc eɓe mbaɗa ɗumen vraiment alerté nde mbawata ummade espace mabɓe du Sahel fo e waade noon mboɗo sikki c'est très important CEDEAO e finde nde fini nde hollide arsenal de guerre mo jogui hollide doole ɗe jogui ngam wawde faddade e ko wayni par ce que eɗen gandi soɓe Allah waɗino ɓe mbaɗino contrôlé Benin tan sa renaki en bonirta ko heewi par ce que hande eɓenen jiilo ɓen ɓe ganduɗa ko ɓe cawniri mbawa nattude mabɓe beele ɓe mbawa yaccinde ɓe mbaɗa propagé état mabɓe o tawi eɓe heddiriɓe tan hande ko Benin parce que ene jogui port te ɗum ko gueɗe ɓe ganduɗa ko stratégique e mabɓe ko ɓamtare wonantaɓe mais ɗon waɗama fermé coup d'état o waɗama déjoué hande wadde sen garti ga Sénégal e mbawide ko hande lamɓe men poti darade par ce que ɓe gandi wonko ɓe jinno hay so tawi déjà eɗen gandi toon peuple o ni yaadani par ce que coup d'état waɗanno ko so tawi peuple o fof dari wallimon kono eɗen gandi oɗo coup d'état ala fof ɗo jiiɗen peuple so tawi won gonɗo ɗon ne waɗa galvanisé ko wayno Kémi Séba men ɓe ganduɗa ko Emmanuel Macron wiyanno les faux intellectuels e ko wayno yimɓe fof ene gandi darde mumen
soi-disant panafricanisme e ko way non ne fo en gandi wona be ngada ko wallitobe ko ben be ganduda ko daribe e alliance des états du Sahel hay so tawi kankon omo haɓatno on mo ganduɗa ko Patrice Talon guel holliti wonande min oɗo mandat mi wona joho mami wat noon organiser des élections libres et transparentes jiɗɗo yaade fof yakkono min mi yahani kono wonmo gembi kanko kemi seba koye nden haare ɓe goni fof e waade noon yimɓe kadi ene mbiya beele kamɓe ne juuɗe maɓɓe nani hen eɗen cikki ha temedere nder temedere juuɗe maɓɓe nani hen fof e waade noon Patrice Talon wona neɗɗo mo ganduɗa hande ko ceefitaɗo walla neɗɗo mo ganduɗa ko yimɓe ne gandi eɗen mbawi yiide ɓesgu bene koko haari ɗum walla koko geddi ɗum min surtout rapport mo jiimi o jogdi e population makko min mi mboɗo siftoro en décembre 2024 nde waɗi recevoir fulɓe taweteɓe toon to Benin waɗi ɗumen recevoir to galle lamorgo to tawi ɓen goytonomo caɗele to banggue droit fonciére hakkude mumen e remoɓe ɓe caɗele maɓɓe ni e ɓen ɓe ganduɗa ko jogui ɓe nden kay kisal hen heewi hen ɓe ganduɗa ke ne mbaɗa ɓe stigmatisé ne mbaraɓe e ko way noon e probléme code pastoral o nde wata ƴewtede mais vraiment waddeɓe apaisé o hokkiɓe kadi ni vraiment droit ji o hokkiɓe doole e nder je crois ko ɗum waɗi omo jogui rapport quand même de cordialité hakkude makko e ɓesgu leydi makko wadde alay sago yimɓe mbawa wadde gembude beele wona mbiyam toujours mbiyam beele wona ɗum faami ɓesguji Côte d'Ivoire par ce que hande Alassane Dramane Ouattara nana yaare e 4e mandat kono en jii développement leydi ndi sa ƴeewi to banggue taux de croissance mabɓe sa ƴeewi to banggue infrastructure uji ɗi o waɗi toon ɗi enen ko mbiyeten ko démocratie aɗa wat ko poɗɗa wadde ko jaaha so tawi ko lamɗo bonɗo joguiɗa mo moƴƴinani fawi caɗele e ɓesguji ma beele on potani wadde on débranche sa addi mo ganduɗa oɗo hande o moment crise aji ɗi gonɗen ɗi ceinture moɓe mbiyata ceinture de fo mbiyata e Sénégal taariɗo Afrique o e caɗele jeyaɗɗe sa dañi lamɗo mo ganduɗa ko pewno bawɗo suurde moon hurum moon e ko way noon yo on ɗo duuɓi temedere kono fof e waade noon gam mbiyami hande o saaha yonti CEDEAO ɓe garta ɓe ƴeewa hankkadi holno ɓe mbambotiri ɓe mbawa gueɗe mbaɗe ni so waɗi no ɓe mbaɗi ni no Nigéria waɗi ni no leyɗele goɗɗe ɗe hay Sénégal normalement armée mum ene foti yaade beele ɓe mbaɗoya contrôler frontiére uji ɗi e ko way noon kono noon o saaha eɗe foti wonande windande Sénégal coup d'état o waɗama déjoué to Benin eɓe jiilo accès to banggue maaje kaɗɗe ɗe wonande koyno gueecuji ɗi poruji ɗi e ko way noon ɓe dañani toon wadde enen ne ganden noon hankkadi ɗoygol kam nattini en e meeɗaɗa naati o saaha noon poɗɗen fadde beele wawde vraiment sembinde nden kay kisal men par rapport e ko waɗi ko mawɗago a jarama Benin ko leydi ne mbiɗen joni ni mbaddude kerol e Niger e Nigéria wadde Togo wadde Burkina Faso ko ASJA Niger ko hen jeeya en jii Mali heccangue tan kabioŋaji pétrole ndelam kuɓam duppaɗi ɗo ganduɗa hakkude mum e leydi e Bamako lamago ngo timmani 200 kilométre Abbas holno jiiɗa oɗo coup d'état ha tengte leyɗele AS ɗe o wiiɗe cuwata wawande koye mumen kono keeɓi kiraɗe mumen so tawino kadi ko wayni natti hen holno jogonno wade e nder diwan Afrique o eyyi ko caɗele ɓeydata min je suis toujours contre mbeɗa sali kala ko fati alal coup d'état mawɗo Abou aɗa andi séria holko foti wonde rôle muɗum hande ko siftonorde walla jangguinde walla andinde ɓe ganduɗa ma kañumen goni soldateɓe ɓe paale wona place mais doyen Abbas jafoɗa ko siftonorde walla ko jogade sawru eɗen gandi hayso ɗum hayso tawi ko jogade sawru c'est à dire que militaire place mum wona paale militaire kala no sohli paale natti yidde rende meɗen a wawa wiide comme militaire a wawa suɓade on ɗon choix mbiya e wonde min comme jiɗɗo rende moɗon a faami mbiya e wonde aɗa wona paale wawa wonde paale yooɓe gaccid ɗum eɓe ganduɗa ma kañumen goni nos administrateur kamɓe keɓe militaire keɓe solteɓe ɓe mbiki e wonde ɓe ƴetti choix wiide e wonde ɓe ndena en yooɓe ndena en ɓe keede frontiére uji jaam arta rena ɗum par ce que laamu militaire kala ko ala fof ko mbawɗa wiide laamu militaire so wona ene faɗi par ce que laamu militaire yarata ko ordre an woni chef a wi naggam tan gasi ala miijadi ala wiide ko ni foti wayde ala an ɓayde militaire chef ma wi ya wat tan ɗum mbatta ɗum ɗo noon so jokki e nder Afrique
ko caɗele ɓeydata mawɗo Abou mbesi ko hojomaji gasi mataw hojomaji meɗen no wayno gasini kono alay sago waɗa ko jewtuɗen en kalino joni to banggue Nigéria yaade waɗa toon bombardé hakkude mabɓe so tawi leydi mawɗo leydi joguima jokkudel hakkude leydi gondina walla ɗum beele kamɓe rewɓe laaɓe ɓene walla yiɗɓe libde ɓe mbawa dañde balle mbasan felde awaɓe mabɓe walludeɓe gam hebde laamuji ɗi kamɓe les rebelles jinmi wiide ko militaire en walla rebelle en kaali joni CEDEAO wonko yaadani mais kamɓene ɓe jilto balle mabɓe ko nder leyɗele ɗe en kaali joni wonde Burkina Faso ene huula balle no to ummade walla ummonde walla ko nandi hen ɗum so tawi woodi hol yiyande fonde wodde hen hartende ha ɗum wasa wawde wadde woto jejjiten kadi leyɗele ɗe eɓe jogui sartuji ɗiɓe ciñodiri hakkude mabɓe ko wayno CEDEAO nan ɗon CEDEAO nan ɗon lanade nan ɗon liwora en nan ɗon silsa en nan ɗon ɗum nan ɗon donc ɗum ɗon so waɗi ala kulli haalin jomumen garat mbaɗa intervenir noon no Nigéria waɗi noon no Togo waɗi noon no yoga e leyɗele keñiɗe arde mbaɗi renfort gartiri parce que gandata coup d'état o ko coup d'état mo ganduɗa ko gonga mbaɗaɗo préparé parce que haali joni kamɓe ɓe mbaɗi ko dispersé ɓe payi to radio télévision to ɓe payi to présidence to ɓe payi to nokkuji goɗɗi adiɓe arde e radio ɓe tawi quand même ko ala sécurité won ɗum ɗon naati mbaɗi programme mumen mbaɗi annoncé wonande mbaɗi destitué womo ganduɗa ko Patrice Talon mais ɓiito kañumen tawi vraiment mbaɗama maîtrisé nanggama heddiɓe ɓe kañumen dogui payi e frontiére uji ɗi e ko way noon par ce qu'en général les vrais coups d'état ko noon wayata voilà mais par rapport e coup d'état baɗɗo Guinée kam wona noon wayi kañum on kam ko yo Allah yaftan men danino mawɗo men o wino ni meta bisikta mataw noon foti wayta quoi on ko kuddata e goɗɗum ma ngar tan sallah no jaaɓi on jaama mbiɗen ɓene 60 ɓe keeɓe indépendance 63 ɓe puɗɗiɗe yiide kuddata kamɓe kuddataji kawani ɓe ko hen ɓe koɗi heddo noon sa ƴeewa ko nisfo sogolo mo ganduɗa ko Mathieu Kekou en boni yayi en kala garɗo wonko ñiguete wonko watte kono oɗo Patrice Talon no mbiɗen ni en mbiyano ligguima leydi makko en gonani toon to banggue faggudu kono en gandi ɓesgu ngu ina wawi ko heewi hen yawaki no fewi ni kono koɓe ɓe kuddataɓe kadi aussi kañenne wonko goyti banggue o leydi ni yimɓe mabɓe nawnoɓe toon mbawa goji bonɗi kantoyɗi haala mumen haalaka ɓesguji mumen accaɓe mbaɗaka ha joni ndamude mumen tottaka na ɗum ne heewe leyɗele meɗen to banggue koninkagal yaaɓe gueɗe wawaɓe ɓesguji men keddo taw jobdidi hewani donc yoɓede mais nen ɗo Sénégal janggude donc hebde duuɓe bandu men des rescapés de l'armée nen ɗo so joguiɓe caɗele hande cogui caɗele ha muusi bom yumino noon konngol ma cekke toon tan ɓaggande gasi Allah ɓe mbayden eyyi aadi o ko aljuma sawre welede Allah a jarama samedi aset jaɓi aljuma waro ko jumaji eyyi ko noon mawɗo Abou Allah jarama yo Allah ken tawtirede émission men pawɗo inchallah yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV yewtere communication koɗo katen e ñalawma hande o ha yontere fande so Allah lamɗo jaaɓi